Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadana e jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. Talata sappo e ɗiɗi lewru mai hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadana e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde quotidien le quotidien kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti kuyuti haali on ɗon attaque mo ganduɗa kay waɗama taw ko cyber attaque mo ganduɗa o yani e trésor public mo leydi Sénégal honno wiiri kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ɓe mbi noon ko caɗele kay woni ko teska e on ɗon systéme ko yuti haali karallagal kesal e on ɗon ganduɗa kañum woni trésor mo leydi Sénégal ɓe kolli toon ko ina tolni e capanɗe jeeɗiɗi giga opté ko kañumen kay goni ko memma e ɗin ɗon donneji taw noon waɗi ɗum ko hackeren honno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe kolliti noon ko caggal DAF wondude e DGID ngol lawol noon ko nden ɗon gollorto wiyetede e trésor woni ko memma ɓe kolli toon ko troisiéme attaque woni kay ko ɓe ganduɗa kañumen goni gollorɗe laamu ngu ine meme ɓe gatti noon ɓe mbi kulhulji kay ko toon to finance wonde honode kay e présidence kam e primature ko kañumen kay e joni nene dari gam wawde habtade e gueɗe ɗe hono wiiri kam musidɓe e jayndiyankoɓe e jayde nde arti e ko yuti haali omo ganduɗa kañum woni Baydi Agne konnguli ɗi o suuti e on ɗon sommet mo ganduɗa kay kañum woni Africa Forward baɗowo toon to leydi e Kenya o erima noon secteur aji privé ɗi dunde Afrique nde baddata junggo e fandu nden tinɗa sembe mumen ɗum ene tawe e jayde ɗe jewoyen e jayde Les Échos kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon cyber attaque mo ganduɗa kay waɗi toon to trésor public ɓe mbi ko caggal DGID e kam e DAF ngol lawol noon ko trésor woni ko mema e ɓernde ɓe kolliti noon ngal ɗon kural walla ngal ɗon lañal yiwi ɓe ganduɗa kañum goni trésor e ɓernde ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti e ɗin ɗon kulhulɗi ganduɗa kay ene joga e ko yuti on ɗon fannu ɓe kolliti noon ko ene tolni e capanɗe jeeɗiɗi méga opté des données ko kam kay woni ko waɗa détourné honno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti noon e ɗen ɗon kulhuli jogaɗi ha tengti noon e oɗo saaha ɓe mbaɗi noon ko namdal ɓe mbi ko saaha mo Sénégal ine hollira wonde kay nena natani ko wiyete ko new deal technologie ɗin ɗon fawiji woni tan anden ɗon yebare walla ni ɗeɗo gueɗe badani ine kewa ɗum noon ji sababu noon kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti ɓe mbaɗi namdal e ko yuti on ɗon fannu ɗum ine tawe e jayde nde ƴewoyen e jayde li quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe noon ɓe jowi ɗon kanɗon ɓe gaddi ko gotka ko yuti haali on ɗon sommet Africa Forward baɗowo toon to leydi Kenya to Nairobi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓayyini toon eɓɓore e vision Sénégal 2050 honno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti ɗon ɓe mbi ko le président Bassirou Diomaye Faye kañum kay woni ko waɗi activé on haala yewtidi ɓe ganduɗa kañum woni investisseur en o erimaɓe noon ɓe ganduɗa kañum woni investisseur en étranger ji ɗi garata ɗo e nder leydi ndi mbaɗa investir ɗo e nder leydi ndi ɓe kolliti toon kanko hoorejo leydi ndi o suuɓi tan ko ganduɗa kay kañum woni stratégie diplomatique ko yuti haali e faggudu honno wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde li quotidien ƴewoyen jayde libération kañum arti ko e kanɗon haala ko ganduɗa kay ko haala muɗum haalate oɗo dumunna kala toon to Thiès benne dekki ñaari gar caggal disparition woni tan caggal majjere on ɗon gorkaji biyeteɗo Lamine Ndiaye guila hitandu junnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni duuɓi jeenayyi hande ko on ɗon gorkajo majji melew hay goto anda holɗo woni kolliti ɗon wonde kay ko hawni woni ko waɗi toon e ɗeɗo balɗe jawtude toon to Thiès to ete e nder école primaire goto caggal noon nde wiya wonde kay goski on ɗon gorkajo ko e nder on ɗon école ubba ene woni noon on saaha ɓe ganduɗa kañum goni e dariɓe ɓe e jehino toon gam wadde losko on ɗon école Darou Salam toon to Thiès to ete kono de ɓe kolliti gonɗon witto e gonɗon losko ala ko ɗum jibini hay batte ko ɗum jeeyi sababu noon ɓen ɗiɗo ɓe ganduɗa kay ko fawnoɓe jungo taw noon ko tumanoɓe wonde ene wonko kumpiti on ɗon alhaali ɓe kolliti ɓen caggal nde ɓe ganduɗa kañum woni dadiɓe ɓe e mbasi hebde hen ko ganduɗa kay ko laaɓi ɗum jeeyi sababu ɓe ɗiɗo no foof noon goppitama e oɗo saaha hono no wiiri e jayde e ƴewoyen e jayde ganduɗa kañum woni l'observateur kamɓe jayde groupe Futurs Médias nde ɓe garti ko on ɗon piratage systéme d'état holno mbiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe mbitan de ko oɗo saaha joni kay leydi ndi woni ko e jimadi ɓe ganduɗa kañumen goni hacker en ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti ɓe mbi ko caggal nde DAF wondude e ɓe ganduɗa kañum woni impôt et domaine ngol lawol noon ko toon to ɓe ganduɗa kañum woni trésor public woni ko mema ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti e ɗin ɗon kulhulɗi ganduɗa kay
kay ene joga e oɗo saha joni honno wiiri jande jande rutinima Abdou Mbow e kongoli yo suuti e on ɗon interview mo ganduɗa kay wodi ɗum warti noon ko yuti ala haali on ɗon jabtade on ɗon debbaji biyeteɗo 13 fayi e ɗin ɗon kongol ɗi suudno ko noon kadi warti e ko yuti ala haali wasde wadde recours hono kay wonande omo ganduɗa kañum woni takku wallu woni ngol ɗon goom walla ni ngal ɗon diɗɗal ngal takku wallu ko yuti ala haali on ɗon recours moɓe en jogorno wadde ko yuti ala haali ko ganduɗa kay kañum woni kuulal article L29 kam e L30 ɗum ne kadi ina tawe e jande arti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e on ɗon sommet mo ganduɗa kay ko baɗaw toon to leydi Kenya ko yuti ala haali Africa Forward ɓe gatti noon e hoorejo leydi ndi e ko yuti ala haali on ɗon feuille de route wonande kay e leydi Sénégal ko yuti e nden ɗon eɓɓore ɗum ina tawe e jande nde ƴeewoyen e jayde le témoin quotidien kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gatti koye on ɗon attaque terroriste toon to Manantali ɓe mbiɗen nde ko sabotage woni kay ko waɗi e on ɗon station mo ganduɗa kay kañum woni mo Manantali ko ɗum mbiye sababu noon kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gatti e ɗin ɗon kulhuɗi ɗiɓe jogui ɓe mbi so tawi kay ɗum ɗon renaki ene jogori battinde wonande kay leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde on ɗon poteau électrique mo Manantali liɓa taw noon waɗi ko way noon ko ɗen ɗon pelle waɗoɓe waɗ boniyankoɓe walla ni pelle jihadiyankoɓe toon to leydi Mali to yettiɓe koltini mon woni ko ɗum jogori battinde e réseau électrique wonande kay mo Manantali ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde quotidien jayde ganduɗa kañum woni témoin quotidien ƴeewoyen jayde révélation kam musidɓe janiyankoɓe noon ɓe gatti koye ɗin ɗon kulhuli walla nde ɗon fayre nde ɓe jogui ko yuti ala haali ganduɗa kay kañum woni gaddugol walla ni yaha ngara ɗum ganduɗa kañum woni ndelam kuɓɓam ɗam ɓe kollitino wonande kay oɗo saaha joni ɗin ɗon produit ji ɗi ndelam kuɓɓam ko kulhuli walla ni ko kulhuli woni ko jogui ɓe ganduɗa kañum woni hutortoɓe ɗum ɓe jeeyi sababu ɓe mbaɗi namdal ɓe mbi beele oɗo saaha gonaɗo fayaka e ko ganduɗa kay kañum woni ɓeydugol ɗin ɗon prix ji walla ni fayaka e ko wiyete ko pénurie woni tan ngakkugol hono ɗen ɗon ɗamɗon ndelam kuɓɓam hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ko ɗum jeeyi sababu noon kamɓe ko ɗin ɗon kulhuli woni ko jogui ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbaɗi namdal ko fewti on ɗon fannu jayde guendiri nde Le Soleil kañum arti koye on ɗon ñalawma gadiɗo e ko yuwiti ala haali on ɗon sommet mo ganduɗa kay nena waɗa toon to leydi Kenya ɓe gatti noon e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye on ɗon sommet toon to Africa Forward toon to Kenya to yeteɓe mbi ko hoorejo leydi ndi naati on ɗon panel kam e audience uji hono wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɗoɓe mbaɗi e natal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ina takkimo yoga e hooreɓe leyɗele kam e investisseur en hani e mo ganduɗa kañum woni Emmanuel Macron hoorejo leydi France bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kamno rubinandade ko sifa e kele gadata yoga e jaydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jaydiyeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden hamin mbi on jokke ɗoftade kam e rewindade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjide wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.